Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe, jam wali e mon kala pulloɗo woni so pullojima jam wali e ma. Mboɗo ara toujours ƴewon e konti am he ƴewon hoko kalannomi depuis nden. Min non woni mbo jangani, mbo anda hunde, mbo finani famani, mais ko yettere Allah. So ƴeewi depuis ɓoyi mboɗo yiya on leydi men ndi to fayto ko e niwre. Ɓay so a yilima Sénégal han a yii mentalité ji yimɓe ɓe jogiɗi, bandiraɓe a sikkat tan wodi ko waɗa e dow peuple Sénégal. Te kadi mi ɓoyi noon yide jetten Allah nde dañƴen lamɗo ko monsieur Macky Sall. On ji Macky Sall ɓoyani immi, mais ƴeewe depuis mbo iwi e leydi Sénégal ko dottani e nder leydi heko. Bandiraɓe wodi ko mubba nde mbo wonno ɗo ko ɓeya mbino ko hay goɗɗo ko gertogal mungal wujja ɓe mbiya ko Macky Sall waɗi. Bandiraɓe jehe na yeso ko lawol, ɗum ɗo mi ɓoyi on ɗum haalan. Bandiraɓe mi ɓoyi on kadi haalande neɗɗo kala ko mbatta yo a ƴewtino ko mbatta. ɗoyda nadde hunde yo a andu d'abord holko won hen, wana immo tan waɗa, wana immo tan waɗa. Bandiraɓe mboɗo jogi namne ɗiɗi ɗe pommi namnade yimɓe ɓe. On gandi situation o ino hawni. Min eldama ɗo vidéo ji watte partager vidéo ji, mi yi Umaru Sissoco Mbalo laamiɗo leydi mbo Guinée o uddi ya frontiére. Anda sono wodi walla wodani, mais mi yi kam mi heɓi on ɗo vidéo wodi baɗɗo kam ɗum partager. Donc bandiraɓe ɗum mahdi ko heewi ino famɗani haalde oɗo situation. Halifaɓe autorité ji ɗi oɗo gandi holko seremɓe ɓe mbiyatno. Ceerno Amadou Balde yi'o to ca to ñaha yottotako. Ceerno Tidiani onon ji on ɗon kala ɗo yahata ko pe o lamdi ko jam. Donc onon gandi ɓen ɗo yimɓe ɗiɗo mbaddata. Donc bandiraɓe gartire kakkileji mon, gandon ɗo ko aduna ala keddotoɗo ɗo. Junne kakkileji mon e mijoji mon. ɗum welani haal ɓay ko leñol gorongol. Joni on jii woɓɓe no daro e mbiya ko fulɓe e tukkulor walla ko fulɓe Guinée Bissau ngari hippi ceerno, ɗum fof ko manipulation ji. Bandiraɓe ƴeewe honno ɓe jiɗi remnude affaire o. Caloɗen yande e ɗinɗo maɓɓe trampaji, ndeno ɗe ɗiɗo maɓɓe trampaji. Bandiraɓe fulɓe pullo fof ko goto. So en keɓa dole tawa en jokkondiri gonen gotum, en keɓa dole. Kono so en peccondiri moƴƴani. Fuuranke o, pullo Kolda o, pullo Fuuta o, gaɓunkoɓe, holiɓen torodoɓe, bandiraɓe lawɓe en pi ko fulɓe. Kono noon hay espando ɗum mi wodi waɗi yaade ceɗe kono fof leñol ngol kam ko pular. Leñol ngol woni fulɓe. Donc vraiment enen poti ɓeydude muncindirande e nder men. ɗum addi kala arɓe daña dole e men ɓay ɓe gandi enel fondo to nder to enen fulɓe en kawrata. ɗum woni caɗele. Pullo ino ƴoccinkini ha ɓurti. Te pullo hammanani horsinde manam teddinde pullo namunni. Enen jogi ɗin ɗon erelji. ɗum woni ko tampini en o aduna bandiraɓe. Pullo yo a eto teddinde pullo namani, ino waɗi fayda. A wawi teddi leñol gongol, holko addi a teddinta an pullo namani. ɗum ko namgal. ɗum noon taw onon jaafo yewtere vraiment mais ino hawni. Yo jam ñallu